Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ayo Pindi TV bisimilla moni roɓindu jayndeli moɗon weltare min dañi huccite moɗon oɗo subaka alhamisa hande ko wiɗon tan yo Allah waɗan en jaam goto fo salminama e inde ko noon manama e jettoɗe seren ɓe men jijjitaka hellal gotol calminama jurama berta juuɗe ñaga duwaw yuppa e Sénégal e aduna foof hawɗo mboro sawu hollude en caggal no subaka fo abani mon debbo Aissata Ndiaye ne wonde bonum gorko Moussa Niang addande on ko ɓuuri tengtude jayndeli ɗi bisimilla ma Moussa Niang mbani mba Aissata Ndiaye ko noon tigui no wiyon ni min calmini goto moon kala yeɓiyankoɓe yiɗɓe Pindi TV tawateɓe ɗo e nder leydi ndi kono kadi tawateɓe bowal leydi onon suɓiɓe Pindi gam humpito cuɓiɗon kadi ngoɗo aya habride cuɓiɗon Aissata Ndiaye e oɗo plateau kabaruji moon bisimilla moon min ñaguima Allah yo ɗiɗo kabaru dewno dow jaam kono min namdi moon tawi so tawi ko jaam tan fini toon walla so tawi ko jaam tan kadi waali toon minen min calmini on calminali julɓe calminali pulagu calminali kadi gonɗi e neydi Aissata Ndiaye machallah ko ɓuuri tengtude hande ko noon tigui jayndeji leydi Sénégal hande kay ene wayno ɓe goppi caggal oɗo remaniement ministériel caggal ɗeɗo balɗe faaɓe garta hen kono ha joni kay ko wiyete e ɗallade ndewan lawol walla mbiyen immigration clandestine en tawa hen ko amma ɗum ko kay nomination ngaji en jokki ha joni Aissata Ndiaye ɗum ne ɓuuri tengtude nder jayndeji leydi Sénégal anon tigui jayde guendire le soleil udditodama jayde guendire le soleil ari koye natal hoorejo leydi ndi kono kadi e on khalife général de Tijane woni Serigne Babacar Sy Mansour e alhaali ganduɗa ko o pewnitgol walla mbiyen juɓɓudi golle oɗon juma mo tiwa wonno gonɗo tigui e golle oɗo saaha ɓe mbi kay ko hoorejo leydi ndi waɗi participé walla mbiyen waɗi contribué ganduɗa kay hokkiɓe kene tolno e milliard e coppréji men CFA gam wallitade e maadi oɗon juma ɗum te saabi tigui khalife général oɗon tigui garni momo kanko hoorejo leydi ndi Macky Sall ko amma ɗum ko ɓe garti e CNG mo ganduɗa ko bureau sen ardi comité régional de gestion ganduɗa kañumne waɗama nommé hay Isabelle Sambou waɗama nommé vice présidente ene wayno kay ko on gardinoɗo CNG woni Aliou Sarr hoorejo oɗon caggal nde manama ko gassi Aissata Ndiaye Matar Ba waɗananimo no waɗannomo ngol toni waddemo reconduire ngol ɗo kay ene wayno kanko Aliou Sarr o ummima hoorejo CNG Antoine Félix jafoɗon Abdoullah Diom l'itinéraire d'un traqueur redoutable ene wayno jeynekoɓe le soleil garti e hol gonɗo oɗo gorko ɗum ne tawe nder hello mabɓe sappo e tato jayde guendire nde le soleil jayde quotidien le quotidien ko wi quotidien le quotidien ari koye natal on gorko wiyete ko Aliou Sarr gardinoɗo CNG caggal kay nde waɗi entretien ene wayno tigui les derniers coups de point de Aliou Sarr holliti kay ɓeɗon tigui waɗannoɓe mo critiqué walla haalanoɓe haala makko ene wayno gote e mabɓe kala suusano darade yesso makko haala ɗeɗon konngui fof wonno ko caggal o wi ko c'était plutôt des coups de poignard dans le dos ɓeɗon tigui kalano caggal makko o wi ko Matar Ba o jarnima ɗum ɗo tigui manda makko e CNG haaɗi o ardima CNG kono kadi o holliti tigui ala kuli ɗi o jogui e ndiɗon juɓɓudi walla so golle makko jiwinama e ɗin duuɓi ɗi o ardi CNG ala ko bonni hen koye hello jeegomo jeeɗiɗo jayde le quotidien ene wayno noon ɓe garti e ganduɗa koye ɓeɗon jagorɗe ɗe ganduɗa ko hoorejo leydi ndi suuɓiɓe nomiɓe e nder jagorɗe leydi Sénégal gam kay ɓe gollo leydi Sénégal ɗum saabi e nder hello sappo e ɗiɗo quotidien le quotidien ɓe mbi ko Macky canalise ses ministres ɓeɗon tigui ministre ɓe Macky Sall ne hollitaɓe ngallu lawol gam kay juɓɓudi performance communication ɓe ganda noɓe kalɗiɗe ɓe ganda noɓe golliti ɗum ne tawi nder ndeɗo hello ko amma ɗum ko kay ko FRN ganduɗa kay ko rendinɓe ɓeɗon kay lundiɓe leydi Sénégal woni opposition ɓe gari koye natal Idriss Seck kono kay e gorko mo Dagano on wiyete tigui ko ganduɗa Oumar Sarr o ganduɗa kay kañumen tigui mbaɗino transhumé ñante hoorejo leydi ndi Macky Sall gam kay gollade leydi Sénégal ene wayno ko tigui ɓeɗon tigui jaltiniɓe landa lundiɓe o kanko Oumar Sarr Idriss Seck ɓeɗon tigui natti wadde ɓe considéré gam kay koye lundiɓe leydi Sénégal ɓe jeeya ɗum ne tawi nder hello mabɓe joyo le quotidien Aissata Ndiaye oɗo subaka Vox Populi ko wi Vox Populi ha joni ari koye natal on gorko woni Aliou Sarr o wi ko Aliou Sarr on gardinoɗo CNG o ce que je regrette holko nimsumi o holko nimsi woni holko fotata wonde nimsa makko kono kam ko wona ganduɗa juɓɓudi ɗeɗon no CNG o holliti noon ɓen haalanoɓe caggal makko yinnoɓe tigui ummo kono kadi o holliti tigui ha joni juɓɓudi CNG ala tigui ɗeɗon golle ɗe o bonni o holliti noon ko ɓeɗon tigui beelanno ko gardogol makko toon e hoorejo CNG kono kadi ala ko bonni toon o holliti o haali haala Mohamed Ndao Tyson mo ganduɗon tigui ene yiiɗi ardade nguɗon goomu CNG comité national de gestion ganduɗa kay o haali haala mum o holliti Tyson wonko golle nder lamba Sénégal
Sénégal kono kadi wonko ɓeydi nder lamba Sénégal ɗum ne tawe nder hello jeegomo jeeɗino nde ɗo jeyde Vox ɓe garti ɗiɗo nomination ngaji Aissata Ndiaye ko wayno Maguette Sène ganduɗa kay ko kañum lumti Abdoulaye Sow to Kuddo ganduɗa ko centre des œuvres universitaires de Dakar kañum ardi toon kono Doudou Ka kañum kadi waɗa directeur mo AIBD aéroport international Blaise Diagne to Dias Tresa Faye ko kañum ko FONGIP kono mo ganduɗa ko maire mo Ourossogui o woni maître Moussa Bocar Thiam kañum kay adda ko agence judiciaire de l'état kañum tigi dari e ndeɗon darde oɗo ñalawma tigi ko ganduɗa kay jeydiyankoɓe Vox garti ha joni e natal iɗi kanan kom e Oumar Sarr ganduɗa kañum men mbaɗama esculi e front de l'opposition ɗum ne tawe nder hello mabɓe jeeɓa kamɓe jeydiyankoɓe Vox ko ganduɗa kay Samuel Eto'o Fils tawateɗo ɗo e nder leydi Sénégal ganduɗa kay suuti kongi faade gorko mo Bambali kono 10 mo leydi Sénégal woni Sadio Mané o holliti ko Sadio Mané et l'avenir du football africain ganduɗa kay ko yakare football dunde Afrique fofo woni Sadio Mané ɗum koye hello mabɓe sappo e ɗiɗo kono ɓe gaari e ganduɗa kay ko sumgoji lefol laamu toto pays walla mbiyen dunde dowlaji dentuɗi walla mbiyen pays d'oncle Cham walla mbiyen leydi Kaw Sam ɗum tigui tawete nder hello mabɓe jeenayo Biden se rapproche de la victoire ganduɗa kay ko Trump crie à la fraude Donald Trump jaɓani tigui lelgo ɗiɗon sumgoji walla jencuɗo ɗiɗon sumgoji holliti tigui ko guykali tigui tawete ɗiɗon woteji toto dowlaji dentuɗi ɗum ne tawi hello mabɓe jeenabo Vox Papa Aissata Ndiaye jayde libération ko dawri libération ari koye Barça walla Barsak ganduɗa kay ko ɗen laaɗe nde ganduɗa keddime maji kadɗe hol heɓɓe yaltude kono hol heddiɓe ɗam ɗo ndiyam no kewɗen wiide la Méditerranée est devenue une cimetière les rescapés ɓeɗon tigui darɓe ko kañumen tigui dutti ene kaala e gonka ngolɗon lawol e holno ngolɗon lawol sifori o holno ngolɗon wayi oɗo debbo wiyete ko Koura o mon frère a nagé vers moi pour me sauver o ko mawni ho tigui nde laana mabɓe waɗi saviré walla men nde yalana mabɓe yuwinde ko mawni ho tigui ari ene walla mo gam kay kankone o daɗa e ɗam ɗon ndiyam ko mawni ho tigui dandimo ko debbo mo Kayar ko ɗum jeydenkoɓe libération mbi o to kay wiyete ko Papa Samba oui je suis pêcheur en kanko ko gawowo ganduɗa kay ko awo ngo natti yaade no yaranno ni woni sababu kay alhaali laaɗe kalama ɗo ñanden woni awo ngo rewani lawol o wi ɗum saabi kankone ƴettude laana gam yidde yaade Espagne o wi ko oɗo wiyete ko Abbas kañum kadi en jeyno e ɓeɗon yaaɓe omo jeeya ɓeɗon darɓe o wi ko ala e aduna ko ganduɗa kadi ene saabo omo rutto e ngolɗo lawol hankkadi ne woni ko ganduɗa majjata mayata e nder gurdam makko kanko Abbas di ko ɗum tigui o haali ko gorko mo Saint Louis kono Aissata Ndiaye goɗɗo wiyete ko Ibrahima jeeya ko Gandiaye o wi lawol ngol no wayi hulɓinade no wayi mettude no wayi hamnade kono ko so tawi ko hande o dañci yaade ko jahowo ɗum ne tawi nder hello jeeyaɓo ɓeɗo rescapéji woni ganduɗa kay ko dadɓe e ɗeɗo laaɗe ɓennuɗe walla mbiyanna ko ɓeɗo tigui waɗaɓe sauvé ko kañumen duttine kaala holno lawol ngol woori holno lelori ɗum ne tawi nder hello jeeyaɓo jayde libération jayde Futur Média l'Observateur Futur Média l'Observateur ari koye ganduɗa ko immersion au cœur de la mafia des soins ganduɗa kay ko ɗiɗon clinique aji walla mbiyen ko ɗiɗon centre aji walla cabinet médical gonɗi ɗo ganduɗa ko photoje ɗe sa yiiɗu men en kokkuma tigui ayaw ganduɗa wonde cafrirde dariɗe walla cafrirde ganduɗa juɓɓuɗe taw kay worani noon ko mafia tigui woni nder o wima ko la santé des Sénégalais sous la menace des cabinets ene waɗi ɗo ɗiɗon cabinet ji noon ko imagerie tan woni toon kono ganduɗa kay ko fate cellal ngal yarani noon ɗum ne tawi nder hello mabɓe neebo hello mabɓe jeeɓa kamɓe jeynenkoɓe Futur Média ɓe garti ha joni e sumgoji lefol laamu leydi Kaw Sam woni pays de l'oncle Sam dowlaji dentuɗi walla mbiyen États-Unis d'Amérique hakkude George Biden e ganduɗa ko o tigui wiyete ko Donald Trump ene wayno ha joni ces grands espoirs sénégalais enfouis dans la victoire de Joe Biden sur Trump en ganduɗa kay ko caggal nde Donald Trump waɗi déclaration mum waɗi conférence de presse wonde ko kañum fooli ɗiɗo sumgoji ene wayno noon ha joni jencude ndi nen holliri tigui ko Joe Biden kañum tigui heedi dow makko ɗum ko hello tataɓo jeydenkoɓe l'Observateur bindi hen alhaali ɓe guittanoɓe e ganduɗa koye koɗɗorde mum woni terme sud to Wakam ene wayno noon ɓe gonno ko 79 famille cappa ganduɗa ko kalis walla mbiyen koppareje ɗe hoore leydi ndi wonno faade mabɓe wonno ko 800 millions woni 600 millions gam kay ɓe ballotoro ene wayno noon hollo sappo e tato hollirɓe nde ɗon feccere rewan lawol kañumen kay ko ɗawa e ɗeɗon koppareje ɗum ne tawi nder hello mabɓe jeegoɓo Aissata Ndiaye ko amma ɗum ko ɓe gatti hanki potital gardieji ɓiɓɓe leydi Sénégal ɗiɗo o Alfred Gomis lomtinoɗo Edouard Mendy toto ren kono Edouard Mendy mo ganduɗa kay ko Chelsea itti ɗum toto ren gam lomtade keppa ko ɓen tigui potidira hanki ene wayno noon ko Chelsea heeɓi fartaŋe lappudeɓe bituji tati e ndiga sababu oɗo noon woni fayide ganduɗa ha joni Chelsea e ko taari ɗum nimsani walla mbiyen fellitini walla mbiyen ha joni soit nimsude e sababu ko addiri ganduɗa on biteɗo Edouard Mendy sabu oɗo saaha Aissata Ndiaye omoɗo waɗa
golle makko no hanirta ni kono ma nduto to e nder hello jeeɗiɗo jeynenkoɓe l'observateur ɓe ngari ko toto Rufisque goto mo ganduɗa ko ujunnaje sappo tigui o rewanno sekil makko saabi noon grand frère makko saabi noon o wari ɗum kay ko ganduɗa ko kural e ganduɗa ɗum wiyete ko guenol ɗum ne tawi nder hello mabɓe jeeɗiɗo sen de jalousie ɗo derkle ganduɗa ko goto tigui caggal nde tuumi goto e ganduɗa ko joom suudu makko walla kaw makko e joom suudu makko nden tigui o heeɓi kayya wadde sectionné bras mum ben jungo mum ko heeɓi tajja ha laaɓa sababu nde kiram ɗum koye tawte ko nder hello jeeɗiɗo jeynenkoɓe fitir média nde l'observateur non tigui jeyde stade coftal balli uddata dama stade coftal balli ari hanki koye ñalawma tati ɓiijo UEFA Champions League woni 3e journée de la Ligue des Champions en ganduɗa kay ko Paris Saint-Germain kañum tigui huccodirano RB Leipzig caggal kay wasa tawede Neymar e Mbappé ene wayno noon Paris waɗi s'incliné ko RB Leipzig tigui heeɓi lappudeɓe ene wayno Manchester United kañum ne tigui heɓani fartangui dartade no fewi saabu hanki o tigui ɓe lappama lappeɓe noon ko équipe mo ganduɗa ko Damba Ba tigui ɓiɗɗo leydi Sénégal najo en tawe hen baɗɗo golle payidinde kono kadi Aissa Ndaye dariɗo e pottal he fannu mo ganduɗa walla mbiyen darde mo ganduɗa ha joni holliti tigui mbawko ka nan ɗon Demba Ba kanko waɗi inscrire oɗon premier but omo fetta to wiyete Basak Sekir ko club gonɗo nder ganduɗa ko leydi Turquie Boulaye Dia pour se remettre en lumière en ganduɗa koye ko waɗama retraité de Mbaye Niang en sélection nationale Boulaye Dia kañumne arti e nder ganduɗa ko leydi Sénégal gam kay gollade walla oɗon place mo Mbaye Niang joguino beele omo wawi ɗum jogade walla beela omo wawi ɗum ko Aliou Cissé waɗi mise e makko so tawi omo wawi ɗum tigui hokkude ganduɗa ɓe garti e konngel ganduɗa ko Samuel Eto'o suuti faade Sadio Mané ɗum ne tawi nder hello mabɓe jeegomo kamɓe jeynenkoɓe e stade Samuel Eto'o wi ko possible de faire de Sadio Mané ballon d'or européen ngel ɗon kawguel walla mbiyen oɗon trophée mo ranno Aissata Ndiaye tude ɗum tawite koye nder hello jeegomo kono kadi ɓe garte ngal ɗon pottal Chelsea no lappirire ni hanki to wonno ko tati e ndiga ɗum ne tawi nder hello mabɓe jeeɗiɗi ɓiijo jeetaɓiijo jeenaɓiijo Aissata Ndiaye ko ɗum wonno ko tawite kelle gadane jeyndeji leydi Sénégal e oɗo subaka noon tigui Moussa Niang Allah jarama ko ɓurno tengtude ko nanɗon e jeyndeli hande subaka walla mbiyen ɗi min cuɓani on min gaddani on ɗum noon gareten koye banggal gongal woni eɓɓore wonde hande noon jeheten koye walla mbiyen kaleten eko ko ganduɗa koye banggal defte eko way noon ɗeɗon defte noon windete koye ɗemɗe nder leydi meɗen ko wayno Pular ko wayno Jolfe Sérére ko goɗɗi ɗi ganduɗa nane nder leydi meɗen noɓe mbatta haaɓe ɓuura yuɓɓinde ɗum kono kadi haaɓe ɓuura darnude ɗum ɓe ɓuura darnude hen koygal kono kadi ɓe nattina ɗum e nder jangde sukaɓe ɓe e nder école aji ɗi ɗum woni hande noon komin gaddanta on ko ɗum saabi hanki ɓe ganduɗa goni Pindi TV ɓornima paɗe mum tawoyi omo ganduɗa kanko woni Mamadou Ly garɗiɗo ARED amo noon o fonno hanki jaɓɓade ambassadeur walla mbiyen joɗaniɗo ɗo Émirate Royaume-Uni ɗo e nder leydi meɗen Sénégal mana leyɗele arabe ɓe yano toon noon ƴeewoyde ɓe gam tan noɓe mbatta ha oɗo liggey ɓuura yarude yesso koyɗe noon jeɓɓeten jehen kettoyoɗen hen Mamadou Ly mo ganduɗa ko kanko ardi nguɗo goomu fof ko teddungal mawgal jaɓɓade kilifa mawɗo poɗɗo ni e nder ganduɗa ene galle o saabu oɗo hande ene wayno ko kanko joɗani Émirats Arabes Unis fof e nder leydi Sénégal baɗo hono noon so tawi kañum e hoore mum wona an ñaagui yo ar ko kañum e hoore mum jotti ha ƴeewi arede wonko waddata e Émirats Arabes Unis te ne waɗi fayida mbeɗa yiɗi yaade mi ƴeewoya mi andodira e mum mi anda holko min mbawi waddude e golle ɗum ɗon kadi mbi sikki ko martaba mawɗo ko fartange mawɗe wonande arab hande e wawde jaɓɓademo haalandemo holminen e wawde kadi ganduɗa ene ɓurde fammindemo pour jangga e jaam so tawi kadi o yi woɗɓe hono ɗeɗon ɓe min liggodirannoɓe o wawi kadi fottude kadi gara jokka hen ha gollal ngal ɓuura moƴƴu taw ɗum wawonde hande o ene heewi anduɓe ared gandir ɗum ko ɗemɗe gendiji ared fuɗɗorima ganduɗa ene guila ɗo jangguinanno jangde mawɓe jangde lesre ene jangguina yimɓe e wawde tarde e windude e hiisade e heblude jangguinoɓe ha yatiri hono noon e jangguinde won fannuji baɗɗi ha yaccini gollal mum e nder leyɗele sappo e nder Afrique to banggue jangguinde ɗumen to gaynaka e nder Sahel jangguinde ganduɗa ne jeeygu jawdi e nder Sahel e ko nandi hen ha hande o ared ina heptina to banggue ko jangguin ko heeɓi ko e humpito banggue jangguin e banggue mulgo defte
won pelle keewɗe ene ngara ene jokkondira e ARED njoɓa ɗum ARED waɗan ɗumen gollal ɗum noon koye dow jobdi ARED ene jottodiri e wallitiɓe woɗɓe ko haaɗi yettiɗo ene wayno ARED jokkodiri e coopération allemande ARED jokkodiri ganduɗa ene e union européenne ARED jokkodiri ganduɗa ene e financement ji goɗɗi ɓeɗo ni kadi ne ngari nde ɓe ngari ko ɓeydude e nder ko ARED wonno koye wadde ɗum waɗi kadi ni min jaɓɓimo kadi pour yidde famminde mo haw ɓuuri wawde yaccinde gollal ngal eyyi nan ɗon konngodi Mamadou Ly artude e visite walla mbiyen jaɓɓowol ɓe jaɓɓi mo ganduɗa kanko woni ambassadeur garɗo e moɓɓe ambassadeur noon ine notoro inde Cheikh Ahmad Ben Rache kanko yano toon gam tan ƴeewoyde liggey maɓɓe no ɓe mbatta ha ɓuura yuɓɓude kono kadi e projet ji goɗɗi ganduɗa on nani ɗum nder hen Moussa Niang ayi yette ko wayni liggey baɗo ni koko ganduɗa yete ne foti ɓurde daranede koye ngal nder leydi meɗen saabu sukaɓe hande no wiyete ni nanani jolfe nanani tubankore koɗo kadi nanata pular woni ko ganduɗa ko ɗum ɓuuri ƴewtidede nder leydi meɗen ko noon tigui sen jeeyi no mbiɗa ni ɗemgal neniwal walla mbiyen la langue maternelle kono la langue national ɗemde taweteɗo e nder leydi ko kanje poti wonde privilége ko kanje tigui poti wattede haqqille ganduɗa kadi janggo e jamma ko ɗemɗe nde ganduɗa haade mofti pine men haade mofti gande ɗemɗe nde ganduɗa haade mbaɗi science no feewi haade mbaɗi kadi gande no feewi saabu so neɗɗo ne jangga pulaaro rek ma wood ko hocci en e gandal saabu aɗa haalne ɗo konngol ngol ganduɗa hangol firengol e golle hangol firengol kadi ganduɗa ko théorie e pratique o fof ngol nawdi donc nak janggude ɗeɗon defte so tawi suudu wandu noon waduno arrêté ganduɗa ko mulde ɗeɗon defte woni sababu oɗon wadde wallidde ndu walla wadde apport mum faade nduɗon suudu ko hunde jojjude ko hunde hande donc en beltinima mo ganduɗa oɗon ko yettoli ngam kay yuɓɓude ɗeɗon golle sikki ala sen jeeyi ko ɗeɗon defte tigui mulete to arrêt jeyte koye collection ñaji ganduɗa koye année scolaire walla mbiyen koye juɓɓude jangde leydi Sénégal ɗum noon abbito saabu mo yiiɗi warde leñol adoro koye ɗemgal mum mo wari ɗemgal heeɓi leñol mum donc bon voilà ɗeɗon defte ko pinene mofti par ce que pour faire ressourcer walla andinde neɗɗo o walla mbiya gandira suko holto jeeya il faut duttinamo e bindi par ce que oɗon histoire mo joguiɗen Afrique mo joguiɗen sen duttime bindi rek ma wot ko gonnani adje par ce que sa woni primaire aɗa jangguine e lagdior gon e lasire Cheikh Oumar Foutiyou en ma jogo coftal immense plaisir kono sa ari kadi ha ganduɗa ko collège aɗa jangguine littérature négro africaine ma jogo pinal wadde so tawi ɗum noon jeeyama hen tan ɓe gandi mamaɓe mamiraɓe mammaɓe ɓeɗon defte mulama to arrêt ɓe gandi ɓeɗon ko golli ma jogo fierté wona immense wona ganduɗa ko référence faade mabɓe gam janggo relève goɗɗo daña e sal noon tigui Moussa Niang saabu yete ko wayni yete fayida muɗum saabi gardiɗo leydi ndi guila jooɗi projet ji baɗi ni kañum nani hen yo langue national walla mbiyen ɗemde nder leydi meɗen darane yo ɗemde nder leydi meɗen yoɓe mbad hen kala koɓe mbawi ha wawa nadde école aji kono kadi ha wawa jangguinede kono ne haale ɗo woni foof e nder institution ji leydi meɗen hande yiyama to assemblée nationale nanɗo pular haalta nanɗo séréer haalta nanɗo jolfe ko jolfe haalta te ɗum ɗon yiyete ko ɗo fuɗɗete ina fewde ne maahe ha yettoyo saabu koye maadi sukaɓe foti jeeyede ɗum wonno komin gaddanoma ne roɓɓindu jayndeli moɗon ko tottude won adi janggo so Allahu lamdo jaaɓi abanimon debbo Aissata Ndiaye wonno e banumgol ko Moussa Niang heedano e banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiat wonde Amadou Touré banggal maquillage o amin jarna hen no fewi e Kumbis Baba